weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to samba alusa belila elimana jammi bamburu kon waktu yoni ha to galle pinala kame lappola dulum vert e ko tari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal subaka hande o ko accident musɗo waɗe lawol linguére matama woɗɗani nakara ne tawi nder département mo raniru yimɓe joyo mbasi hen pittali men ɗum ko hakkude bis dakar demdik kame alo dakar ɗiɗi natodiri to leydi mauritanie délégation giwɗoy oumar siso he mbalmo leydi guiné bissaw yettima hanki o to noksoɗa ɓe dañi joɗorade hoorejo leydi mauritanie ɗum ko caggal tinede contrôle cattugol wonande ɓen hoɓɓe ɓe ngala kayitaji taweteɓe nder leydi mauritanie to leydi mali biftama toon hanki préfet mo ansego ahmeda aga akini o wiyete ko hanki o bifta sanga 6 heures subaka o fano ko toon to gawo ko worɓe joguitiɓe armeji wo nawama e nokkumo andaka to leydi guiné konakiri commanda wonande tumba jahete gonnoɗo edk moussa dadis camara hitande ujunade jeenaya jofaɗo peɗele wargoji bannoɗi to stade 28 septembre joguinoɗo yamirore safroyade caggal leydi haɗama yaltude avocat makko jofima peɗeli ko yahya hayraba kaba jagoɗo ñawoje woni caggal muma jolam jaɓeri états-unis de amérique donald trump fawi pawdi duwaña yogay leyɗele windere nde ko wino ko o waɗi musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen amadou mbay makam mbay couture ene wiya mon juule mo wuuri hitande jaam e ɓurale kisal yo allah jaɓan men korkaji meɗen ko rewa hen allah kala amadou mbay makam couture mbay ko ñootowo ngana keptinaɗo e nder windere nde kala jooɗiɗo to noksod laamogo leydi mauritanie to marché 5e sa ari ha ɗon ma yiɗon ko ene funa guite maɗa kala amadou mbay makam couture mbay keptinaɗo gandaɗo to banggue ñootol so ñooti ali guedane a yooɗat o saaha noon o dartini kala ko fate commande kono kadi eɓen jogui stockage ji kala sifa modèle mo jiɗɗa omo jogui ɗum wutteji mawɗi dabɓi jasiniére uji mbasiŋeji super 100 e gueɗe goɗɗe kala sa jokkodire makam couture mbay ma welto amadou mbay makam couture mbay ko keptinaɗo e nder windere nde kala sa jokkodire makko so tawi ko comci koyɗi banggue nguleki omo jogui ñootaɗi kala sifattayi ene ɗon ene jooɗi an tan fadi so mbase so jasiniére so super 100 so dabɓi so mawɗi kala hen sa jokkodire amadou mbay alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde amadou mbay makam mbay couture keptinaɗo e nder windere nde kala mbatta ko 00 222 46 85 23 44 musidɓe tedduɓe amadou mbay makam couture mbay ne fadi moon ko joom gande kawnide cuuɗotoɗe e nder leyɗele woni mande massa keyta joom gandal kawnigal an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama walla boksita sa jokkodire mande massa keyta so wannima ko waɗantuma ma yiitu ɗin ngaluji ɗin jiilotoɗa e nder leyɗele kala mande massa keyta gorko pullo hen banggue mali ganke hen banggue taweteɗo to segu ene tawe nder leydi mali keptinaɗo e nder windere nde ko wayno mali côte d'ivoire afrique du sud angola zambie mozambique rdc congo hay nokkuji goɗɗi kala mande massa keyta ko joom gandal kawnigal mbuɗo o yamnota koma so wannima o yima yaruni yiiloroni hen ma yiitu jama walla kanŋe walla boxit walla gueɗe ngaluji kewɗi ɗi jiilotoɗa e nder leyɗele kala sa yiɗi jokkodirde e mande massa keyta joom gandal kawnigal ngaluji cuuɗotoɗe nder leyɗele mbatta ko tonggode leydi mali 00 223 76 68
45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayi e joyi capanɗe jeenayi e jeenayi joni jokkodira e mande Massa Keita joom gande kawniɗe an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore dinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoje gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓesdowade e rewɓe dartaraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yarana ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓuuro dirtaɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuuro jinneji ene yarana ɓen fidaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuuro jinneji ene yarana ɓen yaaɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni moosa no furu ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo woni ni wiiɗo sanne gorko mo melga wuuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5
gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne ewɗo sahaa joni mo tawe to noccot lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo miñi ko no wiye Ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande mayɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye Ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande tati seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mine ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba no mbiruɗen e gardidi kabaruji men lawol Matam Linguére yoɓima pittali joyi ɗum ko accident badde subaka hande o sanga 8h subaka hakkude PZ2 a 406 kame Dakar Demdika waɗɗani noon wuro Nakara tawni tawi nder département mo Ranérou ko kanji ɗiɗi natodiri on alo Dakar ototokoso on kay yimɓe joyi wonnoɓe hen hayen goto heddaki kamɓe kala ko ɗon e ɗon ɓe mbasi pittali mabɓe caggal noon ko pompier wawi kay noddede ɓalli mabɓe kala nawama toon to hôpital Maguetlomo Linguére eɗen mbiya tan ɓen yaltuɓe ɗon nde jomiraɗo yurmotoɓe yafoɓe nannaɓe aljanna kamɓe e dendagal mabɓe julɓe kala eɗen mbiya tan dogroɓe yo dogru seesa ɗofto code de la route nde tawno lawol Matam Linguére teskama o saaha kewgol accident ji no fewi tene kalde accident waɗi koma pittali kewɗi a keddo hena jeheten ko toon to sursarɗe yeeji nde leydi Sénégal ɗum ko hanki o lulde ñalawma kurɗo no worno tugganma tan 10 heures subaka o ha fayenma caggal juulala gueeƴe ɓe sarɗiyankoɓe luliɓe toona taw kadi ganduɗa ko débaji gulɗi jaw wonande kay beddodiral yo gay konnguɗi ɗum noon ko yidde kay lawɗinde ngal ɗo henna a kuulala jarlodiral jafodiral ngal ganduɗa hoorejo leydi Sénégal on Macky Sall addino ɗum toon kono kadi Amadou Ba mo Pastef e yaade mum kala kolliti ngal kuulal kay koko firtete hen banggue heddo banggue pirteteɗo ko ɓen kay wonande yoɓiɓe pittali seppannoɓe eko fate ɗen gueɗe kala jomin mbawa nawete yeeso lawol hewɓe hen noon kollitino jaadani hen saabu ɗum kay ko lañande banggue mum hoyna heddiɓe ɓe ko wawi wonde kala caggal ɗin débaji gulɗi jaw ko ene tolno 120 sarɗi yanke kewendi Pastef mbawi sudde jungo pirti wonande kay lawɗini ko adda ko kene foronde sarɗiyankoɓe nogasa ɓen kolliti jaadani hen ko wawi wonde kala yaadiɓe APR taw kadi koye groupe takku walluɓe kolliti kamɓene maɓe gullitoyo toon to conseil constitutionnel leydi Sénégal ngam wasdeɓe yaadude ngal ɗo hen kuulal gaddangal toon to sursarde yeeji nde leydi Sénégal nde tawno ɗum koko jogori addude jiiɓayru e gañgu faade ɓiɓɓe leydi ndi Sénégal kala keddoɗen koye ndun sursardeji nde leydi Sénégal wonande hoore jaggaɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko ne tijja yeeso sardiyankoɓe ɗum noon jogori wonde ko 10 lewru avril ngam artudemo toon haaldemo ko fate politique leydi makko no wirno e kala saaha ma waya hoy toon to sursardiyeji nde leydi Sénégal ngam andinde ɓesguji leydi ndi Sénégal kala ɗe gueɗe ɗo ɓuuri wawde yaarude kala hanki o batu jagode hoorejo leydi Sénégal hono président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngam ñalawma janggo
ko 4 avril manditare Sénégal ko jeyti hoore muɗum siftinde mon ɗiɗe dumunaji kala hoore ndi non hollitino wonande kay yogay booɓe e boli e école aji e bâtiment ji e goɗɗum kala ko innira hoɓɓe taweteɓe leydi ndi Sénégal oɗon saka e hande innirede ko ɓen gendiyankoɓe leydi ndi taw kadi ko darinoɓe darde mantiri no fewi ko faali banggue boulevard général de Gaulle firtama o sa wonti boulevard Mamadou Dia mo ganduɗa kañumne e nangue mum feeliɗo hen fiyande mawde no fewi ko fate banggue ustugol maaro e nder leydi ndi Sénégal ko tati hande lewru avril fuɗɗi batu jagoɗe hanki kanko jagoɗo jeegowo arte oɗon fannu woni Sirigne Gueye Diop o holliti kilo maaro taw wona parfumé taw kadi ganduɗa ko maaro ordinaire ko kilo jarannoɗo capanɗe jeetate buuɗi ɗiɗi oɗo saaha ma artirama ha buuɗi capanɗe jeeɗiɗi ken fonde nogas wawi kay teɓɓitede en beele kadi wonana nafoore ɓiɓɓe leydi ndi leydi Sénégal Ousmane Sonko hanki kanko arti ko faade banggue caɗele kasdi noon woni luwasa e nder leydi ndi Sénégal siftinde moon gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall artino nden eɓɓore hitande ujunaji ɗe 14 2014 beele kala ko fati luwas firiji mum wawa ustede no fewi o wakkili noon kanko ɗo hoore jago leydi jagoɗɗo kotki kame boowe kal nde waɗantamo hen losko yañgo no fewi ko fate ɓeydugol luwas ha e gueɗe mum kala eɗin fannuji kala gam teskede o saha kasdi e nder leydi Sénégal koko wonti kay ɗaccal boutique baɗat bongal no fewi wonande ɓen ɓe ngala ɗin galleji ko wona ɗum kono holliti ɗo e mayiɗe lewru juin kay nde on addantamo en ko laaɓi kala ko wawi wonde ɓe mbawa kamɓene fawde hen won e gueɗe e ɗiɗon fannuji kala gartatena koye défilé ñalawma janggo 4 avril Saint-Louis oɗo saha ene heɓani uddama l'avenue Macky Sall wonno ko ex général de Gaulle ko Mansour Faye innirɗum gonnoɗo hooreji leydi Sénégal guila hanki 2 avril sanga 7 subaka wonande kay on avenue koko udda ha ñande 4 sanga 14 ngam wawde ñantude nokko e fewnande ɗum wonande ɓen waɗoɓe ya ngara kala ñalawma hanki o ko 2 avril finoɓe to Mbula piniri hanki ko fittude boyli mumen ndu wayndu kay woppanondu caggal nde daña forage noon caggal nde paani hande ken tolno e yontere ɓe ngala ndiyam ko caɗele mawɗe goni toon koma jomumen jaaha ken tolno e kilométre uji 5 nde mbawa keɓoyde ndiyam kelelam beele mbawa yarde ɗum jeeyi sababu noon ñalawma hanki o ko moɓodiral fittude yogay nokkuji tiggidde ndun wayndu on kadi biyeteɗo Mamadou Mbengue wo erima autorité ji ɗi mbawata fabadeɓe oɗo saaha ɓe guuri ko cattuɗam to banggue ngakkere diƴƴe e nder oɗon nokku wona on nokku tan ngakka diƴƴe noko biyeteɗo Canguela ene tawe nder commune mo Mbana to ne kadi finoɓe toon ɓe hande ken tonno e lewru korka ndu kala no worno e nguleki e saɗɗede mum kala rewɓe koma jaaha to woɗɗinde daña ndiyama forage mabɓe koko boni wi Ibrahima Fall ɓe erima jagoɗo ndiyam leydi Sénégal nde wata fabadeɓe kono ɗo saha ko caɗele mawɗe ɓe guuri toona teskama hanki o sanga juulal gueƴe to cité des Nations Unies waɗani golfo no fewi ko ɗon tigui tawa ɓandu goto ne welta suka mo duuɓi 30 pawɗi ene welta e nder bâtiment woni immeuble gonnoɗo e mahede caggal mum noon finoɓe leegal ngal mbawi jokkodide gendarmerie nde ɓen gaari wonande police scientifique e hoore mum kame pompier kala police scientifique ƴeewi noon ɓandu ndu ala kaltata e makko gañande haydara oɗo saha tuuma ko bartiɗo kanko hoore makko finoɓe leegal ngal noon kolliti gandatanimo e leegal hen wawi taw o iwi ko banggue goɗɗo o ari mayde ɗon oɗo saha noon ɓandu makko suutama nawama to morgue loskoji ne jokki hen kono wo andaka kanko on bartiɗo ɗon to Nations Unies waɗɗani golfe sud keddorɗen koye on fannu jeeyeten ko toon to Dara Jolof to ne kadi ko debbo mo duuɓi 50 kañum tawa e leegal bitegal engrais jahaya ene warti toon e ballal ɓoggol kanko wiyano ko Jege Sow woni inde makko sanga 6 subaka ɗum ko hanki o waɗi kono kanko mo teskono o wonano garɗude to banggue haqqille no fewi ko on noon woni bartiɗo toon Yombol Nord ne tawe e nder Dakar teskama toon majjugol cukalel gorel guel duuɓi 5
taw kadi ko biyeteɗo Ahmed Soumare noon duuɓi 5 yaranno fijanno ko sara demar galle woni fijjayi cukalel gongel sanga 14h ɗon ɗo mamakko gorko biyeteɗo Al Hussein Soumare wonno nder sal jinnaɓe maggela payi kay e caggu bottaje sanga 14h ko nden ɓe kattiɓe jeyani guela ɓe jiili ngel e leegal ngal mamiraɗo yeehi to police mo wahina Nimzat nayi toon photo makko leelani kay ɗon e ɗon e nder réseaux sociaux e weeyo kala ɓe jiilo ngel kono ɓe jiitani ko tumede noon koko bifta siftinde moon ko ɓooyani ko tan cukalel ngel duuɓi 11 nottotoɗo a Diallo kañum biftano par Boubacara Ngom ancien militaire gonnoɗo e moto wattidi ko nanguede haɓɓa ha tiiɗi totta police mo wahina Nimzat ngel cukalel noon Ahmedo ngel suwa taw yiitede oɗo sano moni kala ne wawi rende sukaɓe mum no feewi to cuuɗi men ndulumaji dembe ñalawma hanki o mawninama toon ñalawma oɗo saha haɓade ko fate yoro taaridi ɓe garte gueɗe kewɗe no feewi to banggue diƴƴe jareteɗe ɓeydude lampaji wuuro ngo laaɓal wuuro ngo jeunesse wuuro ngo ne nottete no feewi kono kadi ndulum vert oɗo saaha daraniɓe beele wuuro ngo kala wonta ha ko ñebbe ɓole beele kadi haɓade yoro e hokkere caɗele kala e wallidde ndema eɗen gueɗe kala ma en gartoy hen ko ɓuuri yajje so jomiraɗo haaji hayɓe ɓuuro famde hanki ko yuɓɓina ɗon ɗo cuuɗi men ndulmaji dembe taw koto galle pinal hande o ɗo woni ha ko ñebbe kala lekkiji jiiɗa ɗon en jogui gendiyanke marto bindo taw ko kañum innira oɗon fannuma en gartoye oɗon kabaru so tawi jomiraɗo haaji ɗum uddi kumpital men ɗem ngala pulaar nder leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie délégation giwɗo toon to Guinée Bissau on délégation non ɗowi ɗum ko Nelson Berbera taw kadi ganduɗa ko nelaɗo Oumar Sissoko en Mbaalo hoorejo leydi Guinée Bissau wawi yettade to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie dañi joɗoɗade Mohamed Cheikh Al Qazwani hoorejo leydi Mauritanie toon to galle lamorgo to ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi ɗum noon ko caggal kay oɗo saaha contrôle cattugol mangol fawade dow ɓen ɓe ngala kayitaji carte séjour e nder leydi Mauritanie hewɓe maninaɓe caggal nde nawta Sénégal naɓe Guinée Conakry naɓe Gambie naɓe e Côte d'Ivoire naɓe kala en wondi kadi Guinée Bissau naɓe ko ɗum ko noon caggal délégation Sénégal naɓe ɗowgol jagorɗo Yacine Fall yanude ɗum toon rewna hen ko Abdoulaye Diop jagorɗo mo leydi Mali rewi hen kadi wonande ko jagorɗo mo leydi Gambie taw koye nelal Adama Barrow oɗo sanon teska toon hanki o ko jagorɗo e on fannu kolaɗo kuuɓal galle lamorgo mo Bissau Guinéen toon to leydi Mauritanie gam yewtide mabɓe ɗe caɗele teskade e ɓesguji Afrique naɓe ha tente hoddiɓe leydi Mauritanie dañɓe toon caɗele mawɗe no feewi gouvernement mo Mauritanie yeddi hanki ha memi leydi gam wiyede sembeji leydi France tawiteɗe nder leydi Sénégal jogoɗɗi kay yaltude leydi ndi ɗo e mayiɗe nde ɗo hen hittande gam teskede gasi ha laaɓi base koninkoɓe leydi France e nder leydi Sénégal on base kay jogori kay ñiɓoyde takki mum ko toon to leydi Mauritanie noon yeddi on info jaltude taw yaltinum ko jayinde wotere e nder gendi leydi France wonande nelaɗo loni e mbaadi keridi taw koto Sahara occidental ɗum noon yettima hanki o toon to Nouakchott o dañi joɗoɗade e Wulmarch yoga jagoɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie o joɗodima kadi e mawɗo leydi Mauritanie ɗum noon ko yewtidde gueɗe dendaɗe hakkude leydi Mauritanie kami fedde gotago windere taw nelimo ko kolaɗo kuuɓal nden fedde gotago windere gouvernement mo leydi Mauritanie holliti yaltini hanki o batu jagoɗo kene tolno 150 milliards ko préje uggiya ɗum noon ko yidde ƴellidde yoga e calɗi golle e nder leydi ndi hen saldu wotoro ko jangde wonnude ko cellal ɓalli kame ndema kala kene fotonde ɗo e lebbi 30 taw fuɗɗoto koye lewru mai 2025 nde hitande taw koye lewru fandu nde jogori fuɗɗade hen 80 milliards jogori waɗede koye cellal ɓalli 90 milliards koye jangde ko heddi ko koye calɗi ndema kame kuɓɓam e nder leydi ndi ko waɗum kono sifande hande o alhamisa to Nouakchott laamugo leydi Mauritanie hakkude jagorɗo finance kamine wonde ambassadeur mo leydi Chine o milliard pawɗo 100 millions taw koye koppireji ugguye kese ɗe ma wonoya 200 millions taw ko yuan taw koye koppireji leydi Chine
ɗum noon ko yidde ƴellidde calɗi taw kadi ganduɗa ko gueɗe faade banggue faggudu leydi Mauritanie ɗum ko ñamade iwde leydi Chine faade e leydi Mauritanie ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame Algérie navire mawɗo iwi to kaggulade mo timbiga ne tawe e nder Alger lamorgo leydi Algérie yettima to kaggulade mo Nouadhibou woni port autonome de Nouadhibou ɗum noon ko ɓeydude jokkodiral to banggue jeygu kame commercial e nder oɗon sifa kala hanki o ko accident musto waɗe lawol Rosso tesko ngol accident ji ne keewi mum ne tawi nder état mo Trarza on dognanoɗo on to wiyete ko Abdoullah Weldu Al Choufi kam wasi en fittan ɗum ko caggal nde oto waɗi joɓɓi dewaɗi kewɗi ken tolno 42 kilométre hakkude muɗuma Rosso to Zouayrata gendarmerie fawi juuɗe mum e fedde wotere taw ɓenni tuuma taw kadi ko yannoɓe e ɓen yiltoɓe kanŋe to biyeɗo Karza ene tawe e nder leydi Mauritanie ɗum ko caggal nde fitilaji tukka e mabɓe kanŋe moɓe jilno kala nawa caggal balɗe ɗiɗi oɗo sa noon losko ene jokki e nder oɗon sifa ɗum uddi kumpital men leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali préfet Ansogo Ahmed Aga Akini kam bifta hanki o subaka sanga 6 heures ɓen worɓe wonnoɓe moto biftimo fano ko toon to Gawo ɗum noon o nawama e nokku mo andaka ke wona 50 kilométre hakkude mum e ga Ansogo ko ɗon woni ɗo bifta udditgol boni e nder diwan mum lawol Gawo Moussa Mara wonino hoore jaggade leydi Mali kono kadi gardiɗo landa yelima o holliti weltare makko mawde no fewi omo yetta halifaɓe diine aaday ɓen dogannoɓe koyɗe jaam kala ha on diwan wawi udditede taw finoɓe toon ɓe dañino caɗele mawɗe no fewi to banggue guura yagara e caɗele kay kiiɓal manggal no fewi ɗen koyɗe jaam o holliti kono alam leydi holliti ko becce mumen tan takki hen haɗen gueɗe mbawi lakkitade CNP ko ɓe lomti suudu sarɗiyeji ndu leydi Mali e gardugol colonel Malik Diaw ɓe jogui sunare mawde no fewi ɗum ko jaltugol aduna ñande goo lewru avril hecciyanke o debbo sarɗiyanke kam wonno cikko hoorejo suudu ndu suudu CNT taw ko biyeɗo jikke ni Mahatuma Gakou kanko noon debbo basɗo fittandu muɗum to Bamako lamorgo leydi Mali ko ɗum ko noon sur sarɗiji ndu leydi ndi kala ne jogui sunare leydi Mali kala kanko noon wa teskama ko darinoɗo no fewi daranade handicapé en guila to banggue jangde cellala ha keɓa fodde mumen mawde no fewi ndun suudu sarɗiyeji ignirandu CNT e gaddugol colonel Malik Diaw holliti mbal lulde mawde no fewi taw ko lulde hitande 2025 wonata ko jeeɗiɗi ndu lewru avril so haji jomiraɗo ɗum no waɗata koto sal Djily Baba Sissoko e nder salle de conférence mo Bamako taw kadi ganduɗa artude toɓɓe kewɗe ko fati e gurdama leydi ndi o saaha bankaji leydi Mali kame finance mo bankaji leydi Mali banque leydi Mali banque assurance établissement ji financiére microfinance nonne kadi commerçaɓe tawteɓe leydi ndi taw koye catal syndicat ne mbiyata sina defɗe kolliti koɓe natanoɓe hofgo juuɗe balɗe tati ɗum noon jogori fuɗɗade ko 17 fayma 19 ndu lewru ɗum ko caggal toɓɓe 15 ɗeɓe gulliti laamu ngu ha hen toɓɓere wotere kay laamu ngu artani hen foof koko ɗurna ha laaɓi ɓe kolliti noon so tawi ɗen balɗe tati gasi ala ko gasi koɓe jokkoɓe nogasi ɗiɗi ha nogasi jeegom ndu lewru kala firti tan hay goto tirta kalis hay goto nanata commerçant ji ala kala ko dillata haydara ɓe kolliti noon ko metti mabɓe mawɗe no fewi ko fati gueɗe min gullitiɗe kala ala hen kala ko gasna e nder leydi ndi haydara paɗen ko toon to leydi Guinée Conakry jaltugol beele safroyade commanda Toumba Diakhaté mo ganduɗa wonino aide ka Moussa Dadis Camara hitande 1999 eɗi fitinaji bannoɗi toon to Bowal ngal 28 septembre taƴannowo duuɓi 10 kaso ɗum ko caggal noon teskede cellal ɓandu makko ne yatiri caggal no fewi avocat makko woni Paul Yamba kuroma holliti caggal kayde heeɓi ɗabbani beele neɗɗo mum wawa safroyade e caggal leydi Yahya Hayraba Kaba kam woni jaagoɗo ñawoje leydi ndi
o jofima on peɗeli ko kañum kay heeɗi jaltugol makko ɗum ko caggal jaltugol Moussa Dadis Camara taw koye ballal hoorejo leydi général Mamadi Doumbouya caggal nde siifi waɗimo gracia taw kadi yaafimo o yalti ngam ŋakkede cellal ɓandu makko to Guinée keddoɗen caggal siifande hanki nde hollirede wonande sungoji référendum jogori wonde kay ko nogas e goo lewru septembre ndeɗo hena hitande ɗum noon landaji kewɗi dawrugol kolliti kañumen de kebanaki ɗiɗo hen sumgoji haydara wonaniɓe bettere mawde no feewi to Côte d'Ivoire jungo jamdi woni hakkude Tidjane Thiam gardiɗo landa PDCI RDA ene wondi kadi biteɗo wonde bi en wondi kadi e on gotoye militaji landaka mo ganduɗa ko kañum nayimo yeeso lawol ngam wasde kay jabdemo e on fannu hanki o noon on noddino diɗɗal yimɓe mum kala nde garata toon to Bawal suudu ñawore nde woni yeleri yoppo ɗum noon hanki o kewendi kay ko wala ɗum ko jiso dustini nden ñawore jogonde lattade ñande 11 lewru fandu ko nden ɗum wattoya remoɓe cacao ene leydi Côte d'Ivoire o sa puɗɗima mosde mosaɗi mawɗi no feewi ɗum ko caggal sifande nde ɓe ɓeydana jobdi ko fate prix kilo mo cacao noon kam watte café waɗe sokkolaji fewne ha feewa o sa noon kilo goto mo cacao watti yeyede 450 mbuɗuɗon ɗo wonano 150 ha yetti 200 ha yetti 300 ha yetti 300 pawɗe oɗo saha noon ɓe kolliti weltare mabɓe mawde feewi ko fate oɗon fanno to Nigéria Bola Ahmed Tinubu ko hoorejo leydi Nigéria waɗi jillu mum hanki jillu jonte ɗiɗi balɗe 15 ƴew jogo lelade toon to Paris lamorgo leydi France ngun jillu noon ko jillu golle wiide porte parole galle lamorgo fédéral mo Nigéria woni Bayo Anangwa on holliti oɗon fannu ko jillu golle cifande kewɗe ne ɗaminama sifodire hakkunde leydi France kame leydi Nigeria to Cameroun chema koccatal walande kay BEAO taw kadi ganduɗa ko banque Afrique centrale ɓe jaltini pièce aji kesi ɗum ko hanki o ɗum woni kay ɗi puɗɗima yirlade yogay jeereji e nokkuji taw koyɗe leyɗele nayya walla ni joyi ñamoje français fa taw koye Afrique centrale ko wayno Cameroun Guinée équatoriale Congo nonne kadi Centrafrique Tchad e leydi Gabon ɗum noon ko pièce aji ɗi ganduɗa en hen 150 nogas capanɗe joyya nogas e joyya mbuɗu taw fuɗɗori ko 1 franc wona 5 franc ne hen taw kadi ko ɗiɗi taw wona 10 franc taw ko 2 franc e hoore mum ene hen 10 franc taw ko pièce aji ɓurɗi kadi wawde yillade ha ɓuura wawde ƴellude wonande ko fate koppareje mabɓe ɗeɓe ñamatta ɗe kala tottogo ko Bari Moussa woni inde makko kam toɗɗa hanki o Bari Moussa jomo ganduɗa wonino postoji kewɗi kay guilay père wonande yasimɓe ɗum noon toɗɗama hanki woni gardiɗo suudu sarɗeji tokosor ndu Sénat kene fotto wonde noon ɓen sarɗiyankoɓe ɓe suudu Sénat taw ko tokosoro ko ɓen kay toɗɗimo ɗum ko hanki o waɗi ɗum ko toon totogo gorko mo duuɓi capanɗe o toɗɗama mo ganduɗa manda duuɓi 6 woni ko toɗɗira taw kadi ganduɗa ko capanɗe 6 e goo taw koye ɓen sarɗiyankoɓe sarɗiji suudu tokosoro ndu leydi ndu Sénat leydi Togo woni toɗɗiɗi Moussa Bari woni gardiɗo oɗon fanno keddoɗen koye leyɗele men keddoɗen koye Afrique RDC Congo walande kay kuddata rate bannoɗo 19 lewru mai 2024 ɓen tatto Amérique naɓe nangganoɓe hen ñawore walgo hanki o keeɓi grâce présidentiel mbawi accitede ɗum noon koye ballal hoorejo leydi ndi paaɗen koye joolam jaɓeri to Gaza ko Fos commune 15 gollotoɓe e balle to Rafa ɓalli men jiita ɓe noon gollotono koye balle Nations Unies loni e rima noon oɗo sahde enquête luggo watte e oɗon fannu no feewi Israël Benjamin Netanyahu hanki o yettima tan to ongori ɗum noon ko jillu balɗe tati hayso tawi mandade arrêt international waɗama e dow inde makko
on nguri kam si ɓayni nangudemo ɗon ɗo on nguri windi ɓattake kañumne hannde o yidde mum ko yaltude CPI cour pénal international Birmanie la junte militaire ɓe erima hakkude maɓɓe e hobel nde jeygue dartoto ɓe kimmirana mayɓe gañiɓe e walo ɓe booli ɓe ngala kala ɗo mbaali ken toon e ujunnaje tato neɗɗo woni ko wasi fittande mum eɗe kuɓeje derguitiɗe janggo waɗa ɗum yontere yerɓande leydi arnodon ha yettoyi toon ha yettoyi e nder leyɗele hoddi maɓɓe taw kadi ko toon to Birmanie nde yerɓande leydi dampude nde ganduɗa addi toon mayɗeli kewɗi no feewi to États-Unis de Amérique Donald Trump waɗi ko wino so tawi kay ko fawde pawde douane yogay produit ji natoji e nder leydi mum so tawi ko leydi Chine kala temedere ko 44% woni ko yoɓata so tawi noon ko Union européenne ɓen ko kala temedere nogas e kala temedere woni ko joɓata Afrique heedanen caggal yogay leyɗele goɗɗe ko wayno Canada e Union européenne koliti kañumen ma darto nde fiyande kañuma nangu pawdi pawɗum e dow yogay marchandise uji Amérique naɓe natoji e nder leyɗele men Canada no holliti ɗum kay koye kaldigal jogori gasde ala sabi ɓe guddita hello kaldigal gila ko tohñade ha ɓuura sattande ɓe kamɓe kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ɓe ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena